keɓgol kuɓɓam ɓeydi ko addude caɗele mawɗe e nder leydi ndi. hande ngam heɓde litruji seeɗa e nder Bamako, yimɓe mbaɗata ko lappi juɗɗi ñande kala e yeeso gollerde jeeyirde kuɓɓam ɗi. ɗum saabi mo won hen ina mbaɗa balɗe 3 ha e 4 e yeeso station ji ɗi, taw saabi ɗum ko nde ŋakkere. yimɓe ɓe ina nguuri ñande kala hareji mettere walla ni kutorgol doole dadiɓe leydi ndi. ɗum ina addani ɓiɓɓe leydi ndi tiɗɗallaji mawɗi e wiide o cafrowo to Bamako. kabare essence on wondi tampinde kay gollanɗe jaati an foti balɗe on fof fotini yata golloyde ko warta temɗan yaare station ngaji ɗi to sa yeehi a tan jamane heewi ran o ana juuti haɓana waɗe to mi kam hulan jaati pat ɓe masimbinaka manga paɗen ɓe so wari jiiɓa rangaji ɗi kabare essence o ga saɓɓitike sanne sona dabere ndaare hen jaati de. yimɓe hewɓe ina mettini kaɗo gonka ha tengti noon e o janguinowo duɗal ngal wona laamuyankowal. kanko noon omo heeɓi bettere e darde ardiɓe laamu ngu. o darnugol golle amen saabi carburant koye vraiment tampiname e min kaaɓi ɗum saabu so wama golle amen e ɗum min kaɓɓi hunde amen fuu e ɗum lori ɗum dara yafade so gonga o situation men no min gonɗen joni o kam min tampi min kaaɓi goto fof tampi goto fof haawi ɗum ɓeɗe darda e laamuɓe ɓe dara solution ngaji ley hen law saabu o so yani yeeso ni gasda fi. o saaha hewɓe e ɓiɓɓe leydi ndi nana kollita mettere mumen e ɗe caɗele ha tengti noon e médiaji mumen rendo. kono e o jamma alarba paltiɗo konu leydi Mali ɗo wi kamioji kewɗi gadduɗi kuɓɓam taw ummoriɓe ko leydi Côte d'Ivoire, kono ɗum ɗaminaka ina yona ngam wawde safrude nde ŋakkere kuɓɓam.